Salaamu alaikum jamaaje lesɗe duniya, julɓe to gonɗon pat, mi saani on, mi yalanake on hayru. Hande bo kitka waati kesa wangi, ko jo'ini am yeeso mon haa partage vidéo ɗo seyo, ayiito seyo wangi nder min julɓe ɗo, ndikka en wurtina seyo man. To nden bo hawri en ngaɗa appui en vota giɗaaɗo meɗen mo wiyete Aisha Fadila, gimooɓe ɗemngal fulfulde nder artiste en men. Mi kam mi fan maako, fane maako bo ɗo ɗuuɗi daga yimooɓe be ɓe yimata pat, ɓe ɗemngal fulfulde ɓe wolde feere pat. To ko mi yiɗi mi on useni kawren sembe voten Aisha Fadila, heɓa Allah hokkamo heɓa kuuje kanal dorro haa yawnde ɗo. Allah wallumo hokkumo sa'a. Aisha bo min ɗo sutanima ɓernde gootel, on anndi l'union fait la force non. To en kawri en pat nagam min yimata ɗo, min fanenmo min lan. Ayi to artiste en min ɗon jaha yeeso haa lesdi men ɓe ɗemngal fulfulde ɗo haa Sahel ɗo, ɗo seena min en pat. C'est la solidarité, ngam mi yiya statut ji maako on jufotaniyam. Artiste man pat reeta waɗanimo junngo, Allah wallumo. To nayi ɗo hayru, to hayru wangi bo ɗum banni ɗum. Min Aliou toɓɓe mo lesdi ngawdal. Salamu aleykum.